weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to fasudeɓe to kuñankari to madina alheri to bassambula to radio tata cheikh oumar to radio tare to guetama to awoyni ko on takkusan juula ha to galle samba so to gawinani ko on takkusan juula ha to galle makko to ma e nder leydi Côte d'Ivoire ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ɓoyata inauguré premier hôtel mo hinde chaîne international nouveautel ɗum ko nder noktor lamorgo gendini to leydi Sénégal Ousmane Sonko hoore jagode gendi Sénégal o holliri tigui ɓoyata kay nder ɗeɗo balɗe ma uste coggu électricité coggu gaz e coggu carburant kala hano hannirtani to leydi Mali Dahirou Ba ko activiste nangganoɗo kayne soka kene wona lebbi tati o heeɓi liberté makko yewɗo saaha kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habruji men jolam jaɓeri ma jaaha to Arabie Saoudite to leydi Égypte to leydi Israël bisimilla mon e ketki hotodirte joni joni pinan pacciren أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم ɓatake jam gonɗaɗo hono Mansour Gakou to legal premier e nder Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie jettinuɗo wulango hono Larou Guissé tawteɗo to Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie hono Mbo Demba ko miñuma duttiɗo tawteɗo to Nouakchott Penda Mbo ko miñuma duttiɗo tawteɗo to Guijulon hono Fatimata Boudela Diaw ko ɓi duttiɗo gonɗo e lawol mum faade toon to Dondu hono Manka Sy wondude e Mamadou Demba Sy e Ndumbe Sy eɓe denta kamɓe kala eɓe gullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe yaadiɓe kala ustare nene mabɓe hen banggue gorgol mabɓe hen banggue biyetenoɗo Boudela Mbo noon ko jamma hanki o hote jomum ko toon to Dondu ko takkusana hande o wira toon to Dondu siftinde on noon yettiniɗo wulango go ko musidɗo men Mansour Gakou tawteɗo to Nouakchott dow inde ceerno Habous Diallo horejo heɓɗo sukaɓe Afrique eɗen duwanoma dendagal ɓesgu makko kala nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude salade aadi ɓuuri firtude aadi gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jadidɗo ɓalwala danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah lubrimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo no safra wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen jippiɓe e leese fiɗaɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no prostate ma foti foof so tawi on jokkodiri joni joni docteur eɓe ma nawdema holo safara ƴettuɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo nder wittoji makko omo yiiti leɗɗe ko fate estomac foti kala joni joni ɓaɗɗe tati mbatta ñamde yadde kala ko kajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji hewɓe noddi mbaɗi audio ji kolliri tigui guila jokkodiri e makko jetti Allah batti yitade koye men hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji e oɗo saaha mo taweta Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko numéro makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko appel ko numéro WhatsApp ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko ne wiye Abdoulaye Diallo numéro mo mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Rosso ha to Dakar Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mo mbatta ko 00
221 77 537 557 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawi to Nouakchott tawi ɗon ɓiyi ko ne wiye ceerno Abdoulaye numéro mo mbatta ko 33 numéro mo mbatta ko 46 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ceerno Amadou Tidiane Diallo ko malaɗo wune ceerno ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe heɗen gone e talata nogas jeetati lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi habruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba hono noon mbirun enen gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie Mohamed Mahmoud Wulle Eli kañum woni jagoggal kalfinaɗo ko fate cellal aade o holliri tigui wonde yimɓe kay winditiɓe tawi ko joguiɓe oɗo saaha joni kanam woni triplé waɗi tigui ko wonno ko e oɗo saaha joni tigui waɗi tigui fodde coyo tati woni ko wiyete triple e nder leydi he o holliri noon o holliri wonde Fonds national pour la solidarité ko vision ko yiɗɗum woni ko yiyande tawi ko hoorejo leydi ndi yidde mum kay ko beele dendagal ɓesgu leydi ndi ko ɓuuri hen hewde kala ha wawa hebde ko wiyete kanam beele ne wawa newnede ko fate safruji mum hano hannirta ni e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Nouakchott woni tigui koye heɓnade inauguration tawi ko premier hôtel de la chaîne internationale biteɗo Nouveautel ko groupe fraysenaɓe noon biteɗo groupe o wiyete ko accord noon e société biteɗo biteɗo Mayona on ko Mayona Properties tawi ko filiale groupe émiratide kay kañumen tigui ndentini dole men e sembeji men beele kay mbawa uddi
yidde oɗon hôtel ɓe innirta hôtel noon ko Novotel société ji ɗiɗi noon yidde mabɓe kay ko wadde kay hono no ɓe hono hôtel wadde kay oɗo hôtel kay taw ko hôtel mo hono mum meeɗa yiyede e nder Nouakchott e nder leydi Mauritanie kala wadde mabɓe noon kay ko yidde mabɓe kay e oɗo saaha joni kay ko wadde oɗo hôtel moɓe ɗamini wadde nder Nouakchott kay ko wadde mo e nder leyɗele joyyi e nder Afrique tawi leydi Mauritanie ene tawe hen leydi Novotel mo Nouakchott noon wondude hôtel goɗɗo moɓe mbiyata Movenpick Moroni on tawte koto Comore ɗiɗo hôtelaji ɗiɗi kala noon ene tigi ɗiɗo hôtelaji ɗiɗi kala noon kanji ɗiɗi kala noon eɗen mari fodde kay ujunere temedere chambre Novotel mo Nouakchott noon ma ɓeydu kay ma ɓeydu fayida ko fate secteur touristique kay e nder leydi hen kanko groupe accord noon mo groupe Farasenaɓe o holliri tigui wonde ɓe jogui fodde temedere capanɗe jeeɗiɗi e joyyi hôtel e nder sappo joyyi leydi tawteɗi e nder dongre Afrique ɗina temedere capanɗe jeeɗiɗi e joyyi hôtel noon tawe majji fodde capantati e tati ujunere chambre woni suudu eɓe jogui kadi fodde capanɗe jeegom projet en cours gondi kay e gollede e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen to leydi Mauritanie ha joni hono maître Mohamed Wula Ichiddou ko kañum woni hoorejo fedde avocat ji hujjikintoɓe Mohamed Wula Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo gendi Mauritanie tawteɗo ɗo saaha joni e nder kaso o yeddi noon ha soori ladde kay kabaru cariɗo e nder réseaux sociaux ji wiyede kay wonde ene ɗamina kay ma client mabɓe woni Abdoul Aziz ma woppite yalta kaso kay e nder lewru novembre dartodu ɗum o holliri wonde kamɓe avocat ji ɗi kala ala kala toɓe tini oɗon kabaru tawa kadi oɗo kabaru wona e mabɓe ummiri ko fenade waɗede coyi ka mediaji kewɗi noon mbi tigui wonde ko biyeteɗo maître Abdourahmane Ahmed Taleba goto e avocat ji Aziz kañum kadi wonino o meeɗino wonde ancien président collectif avocat ji Aziz ko kañum bayini oɗon kafaru hello mum weeyo mediaji ɗi noon mbi tigui wonde e nder hello makko on biyeteɗo maître Abdourahmane e nder hello makko weeyo ko hen o winduno kay wonde leydi Mauritanie nduɗo lewru novembre ma mawnino feetoji ɗiɗi no feewi feeto gadan o noon ko fête indépendance leydi ndi feeto ɗiɗaɓo o noon ko mawnide kay ko fati goppitgol Abdoul Aziz no holliri noon kanko maître Ichiddou noon o yeddi ɗum oɗon kabaru ha soori ladde o wiɗo kabaru ko kabaru mo wodani ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Mohamed Salem Wula Merzouga kañum woni jagorgal leydi Mauritanie kalfinare ko fati gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele mo tawi jillu makko to leydi Espagne tawi ko jillu gollal ko jillu cehilagal altine hanki noon o joddima en audience e nanɗo makko sehil makko biteɗo Joseph Manuel Albares kañum woni ministre des affaires étrangères mo leydi Espagne ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati kayidde ɓeydude jokkodiral moƴƴal e gollodiral moƴƴal hakkude leyɗeɗe ɗiɗi ene tawtora jonde ɗe noon to banggue leydi Mauritanie witeɗo Zeynabou Mintou Elie Salem kañum woni ambassadrice joɗaniɗo leydi Mauritanie toon to leydi Espagne ene tawe hen kadi biteɗo Mohamed El Hanchi Ketaba on ko ambassadeur directeur général de la coopération bilatérale ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen tribunal mo Nouakchott Nord ñaawi sagata gorko goto ƴettinoɗo kay kalnoɗo konnguli mettude fewi konnguli cofdi faade nalanke Mauritanie najo debbo biteɗo Garni Mintou Abba suka o noon ƴettinomo tigui haale kay e garmi ko konngudi cofdi no fewi e nder réseau social biteɗo TikTok o taƴanama noon omo lelo e nder kaso duuɓi ɗiɗi tawi kadi omo yoɓa amande de temedde joyyi ujunere tawi ko haalisa goya e limore e hinde nde ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen e nder jillu Mohamed Cheikh Al Ghazouani wanno toon to Arabie Saoudite o huccodirino toon noon e jandiyankoɓe Saoudou naɓe jandiyanke goto noon namdidemamo ko fati kay e hoɓɓe ko fati kay ko wiyete wonde hoɓɓe e hewɓe kay tawi ko Afrique naɓe wonɓe nder leydi Mauritanie nawtama e dow ndolagu mbaɗama refule tawi ko nawtugol kamnigol no fewi jayde nde noon wi tigui jayde nde wiyete ko Allah jayde nde ne wiye Al Sharq Al Awsat ko nena jandi noon o jodi noon ko jandiyankoɓe mum o jodi noon kanko hoore leydi noon Mohamed Cheikh Al Ghazouani o holliri tigui ɗum wodani saabu wona no ɓe kaldi ni wona noon ɗum yaari
o holliri kay wonde kay o holliri hoto yimɓeɓe kay kettotana walla janggo ko windete e réseaux sociaux ji ene mbatta ɗum no gonga ni o holliri noon ɗiɗo duuɓi kala teskama leydi Mauritanie hoɓɓe hewɓe kay e yimɓe hewɓe no ummo e leyɗele mumen gara tigui ndewa leydi Mauritanie tawi ala ko woni fandare mumen so ena yidde wadde clandestin yaade toon to dongre Europe tawi kadi sordorde mabɓe ko ɗon to leydi Mauritanie o teskima noon o holliri wonde laamu ngu noon teskima hoɓɓeɓe ɓurti no fewi e nder leydi he laamu ngu noon waɗino erago kay fodde duuɓi kay era dendagal hoɓɓeɓe kala nde binditto mbaɗa tigui ko wiyete recensement caggal recensement waɗa noon ko don tigui laamu ngu andi kay ko ɓuuri hewde garani winditare ko nden ɓe ummitini kay ko fati kay e ƴettude ɓiyen witeɓe clandestin kala tawaɗo winditaki ala carte mum séjour ala kayitaji kay no joɗire leydi he ɓe nawtat ɗum saabu kay anjeɓe leydi ndi wonde sodorde faade toon to dongre Europe kadi e kala saaha ko gunanɗe yimɓe mbasata pittali men e nder maaje kadɗen o holliri ko ɗum woni ko laamu ngu waɗi o holliri kadi dendagal ɓen ɓesguji nawteɓe watteɓe refuleɓe kala o holliri laamu leydi Mauritanie tawi no waddi collaboration e laamuji ɗeɗon leyɗele ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen ɗum mimma to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal faade no Ousmane Sonko kañum woni hoore jagorɗe laamu Sénégal o holliri tigui ɓoyata tigui e ɗeɗo balle uste kay cogguji électricité woni cogguji courant wo facture aji courant ma uste ko noon kadi coggu gaz e coggu carburant kala ma uste e nder leydi he hano hannirta ni o holliri noon koye ɗeɗo balle kay ɗi ceeɗa tan cogguji ɗi ma uste ko altine hanki o noon o suuti ɗiɗon konngudi e saaha kay o wonno e wadde en place ko wiyete comité de pilotage du pacte national de stabilité sociale o wi noon malgré kay caɗele gouvernement mabɓe kay ɓe tawiri leydi ndi kay ɓe tawri leydi ndi eɓena e daari no dole mabɓe ponno etede kay no dole mabɓe ponno kay ngam moƴƴitinde gurnameje ɓesgu leydi Sénégal naaɓe o wi Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi rokki yamirore kay darinde ko ɓuuri yawde yaccade tafete commission to primature toon tawi on commission ardina ɗum ko jaagogal kafinagal ko fate énergie o wi kay wi wonde kay kene wona joni lebbi jeetati eɓenen daari lang jamma e ñalawma kala ƴewde kay peeje e miijoji noɓe mbawa tigui fabade ɓesguji leydi ndi ha mbawa yaltude caɗele ko fati oɗo saaha joni caɗele cattude guurade e nder leydi he ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen altine hanki o élève aji falde Touba koliri weltare men mawde no fewi hebde ɗumen kay ko wiyete train tawi ko train dogowo ummade Touba faade to wiyete Mbacké ha to wiyete Ngabou kala altine hanki o noon ɗum wonno ko gratuit woni alda e jobdi ɗum saabi kay élève aji hewde kay ngaylima mbawi jolde e ɗiɗon wagonaji ɗiɗo oɗon train ɗina élève aji noon kewɗi profiti hen Yankoba Diémé kañum woni ministre des transports woni jaagogal kafinagal ko fata ya ngara guilay jordi ha e laaɗe diwoje kala o holliri kay wonde ɓe mbaɗi inauguré o holliri ñande aset ɓene ɗo ɓe mbaɗi inauguré ligne kesso noon on ligne kesso noon ko hakkude Touba faade Mbacké ummade Mbacké kadi faade to wiyete Ngabou ngam newnande kay webtinande ya garta kay e nder ndeɗon falde ha tenti noon wonande ɓeɗon élève aji tawteɓe e nder région de Diourbel e gollotoɓe Diourbel naaɓe kala ha mbawa hutorade oɗon train hano hannirta ni o holliri noon oɗon train kay tigui jogui tiggo ko ramuji ɗiɗi woni ko wagongaji ɗiɗi wagon hen kala jogui hattani nawde ha temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi place on paami tigui wagongaji ɗiɗi ne nawa ha temedde nayyi capanɗe jeetato neɗɗo tawi ko joɗiɓe e siège uji mumen hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha toon to Yombel Sud noon ko Yombel Sud ko banlieue tawteɗe nder Dakar ko bebbeyel jibinanguel ko ɓooyen kañum tigui wara ubba e nder galle suka debbo goto noon tawi ko élève e nene mum mbiyama hen teed caggal nde loskoji mbaɗa tawa suka debbo kañum waɗi gellona bebbeyel e ballal nene makko ɓe mbawi ubbude gellona yummiraɗo noon e ɓiɗɗo debbo kala oɗo saaha joni nana coka e mbadi garda vie suka o noon caggal nde namda o holliri tigui e jaati kanko jibini ɓiɗɗo o kadi ko nene makko wallimo ha waɗi gellona bebbeyel ɓe uppi ɗum e nder galle o gam kay yimɓe mbasa tinde ko cowinoɗo o hollirama noon o holliri noon
o holliri noon e oɗo saha joni kanko debbo baddeno gueɗe hollirama omo wiye mam Diarra ko ɗum woni inde makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko tana musɗo waɗi to wuuro witego Sare Kounda tawtego e nder commune mo ñagga e nder fande Ségou ko demowo goto noon biyeteɗo Alpha Baldé ko kañum tigui yaɓɓi pittol bomboji tufoti ɗon woni ko wiyete mine anti personnel nde o yaɓɓi pittol ngol noon kanko Alpha Baldé noon omo yaara duuɓi 35 ɗum noon tana o waɗi ko alata ɓennuɗo sanga futuro woni sanga 19h10 saaha ummino guese mabɓe kay o naati nder ladde hen gam tigui sammude ƴewde fruit ji seeɗa tawi ko fruit ji sauvage ko ɗo tigui o yaɓɓi pittol bomba woni tigui mine anti personnel o nde o yaɓi mino noon ko ɗon mino fettide e makko o wasani hen fittande makko noon kono koyal ngal boni no feewi altine hanki o noon 17 lewru octobre o koyal ngal taƴama tawi koto hôpital mo Kolda ko koyngal ñamal noon ngal taƴa ko falde hoffuru ko ɗon tigui woni to koyngal ngal taƴa ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeena ha to Toubadoul tawi nder département de Thiès pinirani jam kay pinir ko sunade mawde no feewi saabu kay ko principal CEM mabɓe commune o kañum tigui tawa e nder suudu mum wondani e wonki sapeur pompier noon e gendarme kala noddama ɓe mbawi jimde hen kay ɓe mbaɗi constat mabɓe caggal ɗum noon ko ɗon koninkoɓe faabu ƴetti goskiki ɓe dawi ɗum to morgo hôpital mo Khombol walla dispensaire mo Khombol enquête noon udditama hen beele ande kay holko yooɓi fittadu makko habruji men demgal Pulaar sennumima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen catala bitegal OCS ko halfinaɓe ko fate haɓade drogue e haɓade kala ko fate fraude nder leydi he tatal mabɓe noon taweteɓe to rive gauche e nder Bamako ɓe mbaɗi teɓande mawde no feewi ɓe teɓima 31 koli tawi ko drogue e faux médicament ji koliji ɗi noon ene peesa kay 12 tonnes iɗi tawe noon ɗi tawe majji noon no gas joyi ujunere 60 flacon tawi ko siro wiyete ko diazépine injectable diazépine insecte produit biteɗo diazépine inspectable ɓe kewi ko pikkirde hoore mabɓe kamɓe jiɗi ɓe drogade ɗum way kono annama drogue ni ne tawe hen kadi 160 flacon kétamine ene tawe hen 150 carton tawi ko faux médicament ji joom magasin noon to marchandise o mofta ɗo ɓe keɓani nanggudemo ndewtini kay wonde ɓe gaare makko ko ɗon tigui o fortilaki o naate soyde ha ɗo o suwa taw andede ha joni ko leydi Mali keddoɗen to leydi Mali ɓiteɗo Tahirou Ba noon ko activiste nanggaɗo kayne soka kene wona joni lebbi tati o woppitama talata hande no gas 6 lewru octobre omona foofa kenal lekkitare o ƴettino noon o wanno tigui ko haalande walla ƴettoje e nder réseaux sociaux ko ɗum addannomo nanguede ha joni ko leydi Mali keddoɗen Bamako e yoga e guure Mali kay mawden tawe tigui ngakkere mawde no fewi ko fate ndelam kubbam woni carburant caggal kay nde ɓen wiyeteɓe jihadiste en ɓanno blocus kay hadde kala ko fate carburant ummorade caggal leydi nadde e nder leydi he kamɓe jihadiste noon ɓe hinde GNIM ɓe kolliri tigui kala toɓe jii seterna gasoil kay koɓe waɗoɓe mum jeygue guila nden noon teskama tigui naɗgol carburant e nder leydi he ko caɗele mawde no fewi ɗum noon ɗeɗo balle kala ene teska tigui ko ngakkede carburant tawte nder Bamako ñalawma hande o noon teskama fodde kay cisternaji jonɗi no fewi to mbaɗama escorté ha mbawi nadde nder Bamako tawi ko gaddude carburant ko leydi Mali ha joni keddoɗen Moussa Mara ko gonnoɗo hoore jagorde leydi ndi e saaha laamu Ibrahima Boubacar Keita o taƴanama noon caggal nde ñawore makko yani hanki o taƴana duuɓi 2 e kaso tawi hen hitande ko ferma hitande keddiɗo noon ko affiga sursis fedde hujjukintoɓe makko woni avocat ji makko noon avocat ji makko ɗi noon kolliri tigui kañumen de ko tawi kadi mo wonde amende 500 000 francs CFA avocat ji makko noon kolliri tigui kañum de ko jaaɗani e nde ɗo ñawore ɓe kolliri tigui ñawore nde ne teddi e mabɓe no fewi ɓe kaɗan ɗon ɓe kolliri kay koɓe wullitotoɓe koɓe waɗoɓe tigui appel ɗum noon ko kayit communiqué moɓe mbaɗi taw siifi on communiqué ko avocat ji makko en tawi hen biyeteɗo maître Mountaga Talla wondude e maître Yaye Munkayla wondude e maître Mamadou Konaté ɓeɗo koye mawɓe avocat ji makko jeeyam ɓen ciifi kayit communiqué hollirde kay wonde jaadani ko taƴana ko kadi ko waɗoɓe appel noddidde kay ñawore nde wawata ñawtede tawi ko ñawore wonde ha joni habruji men demgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Bocca gorko mo Sara Ndongo Alassane Oumar Bocca a salminama.
en calmitima Ghali Abouba en calmini dennagal hettiyankoɓe Ayawu TV kaburi ɓuri tengtude e dongal Afrique ñalaman ɗo puɗɗo ko leydi Mali toon de ene wayno jaagorgal maɓɓe ko fatti tawa ko jangde towde e lesrede kadi ɓe mbayini ɓe mbi wonde jagrede dey ma waw hono dartade e ɗum noon fuɗɗima ko gila kadi ñande altinare nogas jiɗi lewru yorkoma ha jeenayyi taw ko jollal woni novembre lewru aroru ndu taw noon addi ɗum ko ŋakkede taw koto ko carburant ɗum noon e nder leydi ndi ɗum noon ene wayno taw koto jinim kañum dey kañum ɓen kadi ɗin setarnaji gadanoy toto carburant e nadde nder leydi ndi ɗum noon addaniɓe del mettere addaniɓe foof e caɗele wonande hono leydi ndi addani noon ha leydi ndi kadi e wonande kadi ɓen kadi taw kadi koɓe martaba toɓle huniyankagal guitta e golle mumen woɓɓe kadi kono lomtinade te caggal wonde nde ɓe mbi wonde ɓen mbawa kay ɗum noon heeɓidade taw kadi ko ɓeɗon taw kadi ko nodduteɓe JNM ha kadi ɓalliɓe Al-Qaïda en ɗo ene wayno dey ko Côte d'Ivoire paɗen Alassane Dramane Ouattara kanko dey ƴamanno tan ko fadde kadi mandat nayyiɓijo garɗo e gaññonorde guila ujunaji ɗiɗi e sappo e goho ɗum noon e oɗo saaha dey ko kanko rokka toon polgu ɗum noon o dañi fodde capanɗe jeetati e jeenayyi piccal capanɗe jeeɗiɗi e nder temedere nde tawno wonde winditiɓe fof e woote o koɓe million ngaji jeetati temedde joyyi capanɗe jeegom e jeetati ujunere e temedde nayyi e capanɗe joyyi e jeegom ɓen noon taw ko arɓe wodde ɓe ko million ngaji nayyi temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi ujunere e temedde nayyi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi so tawi noon ko to o taw koto ko worɓe ɓe ɓe won capanɗe joyyi piccal sappo e nder temedere ɗum noon bayinago no waɗa ko ñande ɗum noon ko altinare nogas e jeeɗiɗi lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi wonande commission électoral indépendante wawi hono bayinde ɗum ɗum noon wi wonde ko Alassane Dramane Ouattara hono gaƴi ɗum noon ɗo fayi wawde ñalawmaji garoji ɓe dokki noon fartaŋe kala jiɗɗo wadde recours ene wawi wadde hoto recours e taw kadi so tawi yadano e jencudi ndi ɗum noon ene mbiya toon taw kadi ko jencudi taw kadi ko battindini ndi ma waw yaltoyde e ñalawmaji taw kadi ko garoji ɗon to Benin toon de ene wayno landa démocrate en ha hande dey saɓa suwa taw jaɓanede kay yo jeeyo e ɓen ardotoɓe ɗum noon taw kadi ko leydi ndi ɗum noon ko ñande capantati e goho nduɗo lewru ko nden tigui ɗum doggi ɓen wonɓe kadi ƴamoɓe ardata toon ɗiɗi ko nden tigui yaltinte kono noon kadi ɓe mbaɗoyta kadi woteji mabɓe ɗum ɗon koye lewru setto woni avril hitande ujunaje ɗiɗi nogas e jeegom ɗum noon ɓe gotata gam suɓade gartoɗo taw kadi ko gendi mabɓe Soudan ene waɗi dey ɗo ko général Al-Burhan wawi hono jabde ñande altinare nogas jeeɗi lewru yorkoma ujunaje ɗiɗi nogas e joyyi wonande kay honiyankoɓe mabɓe dey mbawi ummade e nokkuji al faher ɗum noon e nder kadi ɗoɓe gonno ɗo to banggue kirnaki hono leydi ndi ɗum noon ene wayno ko goɗɗo ko lawol makko gaɗogol ko ƴettoto kanko haala kanko oɗo taw kadi ko wawi hono bayinde ɗum noon o wi ñande alatare o ɓen paramilitaire ji en ɗum noon kadi dañi kadi hon polgu wonande ngoɗo wuuro toon to Darfour to banggue rewo taw kadi ko e gueɗe mabɓe labtude ñande alatare noon nogas jogom lewru yorkoma e nder bayinago nde ɓe mbaɗi e réseau ji mabɓe taw kadi ko messagerie télégramme paramétre uji FSR taw ko mo général Hameti e kamɓe dey ɓe mbawi kadi wiide wonde kay ko kamɓe joguino taw kadi ko wuuro taw kadi ko ɓeɓe jogui wuuro taw aɓe encercle ɗum ma won lebbi sappo e jeetati oni o noon jertiniɓe kamɓe ɗiɗi foof tandalleji ɗiɗi foof ndeɓe ndettoto kadi e koɓe hutorade taw ko leñamago ɗum noon wonande kandi oɗo Anthony taw kadi ko Gouda wawi kadi wiide wonde kadi yooɓe tinno ɗum ɓe ndento ɗum no fewi mate kadi leydi ndi wasa kadi nadde ha ko ɗo ɓuuri ɗo naati ɗo taw kadi koye kawo mo ganduɗa hoorema ɓurɗo mawnude no fewi toon to Cameroun dey ene wayno Ghali Abouba oɗo candidat Paul Biya jaaro e duuɓi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi garɗo e jappere hirande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e ɗiɗi fodde kay duuɓi capanɗe nayyi e tati ene wone kadi nde ɗo ganggonorde tawno ko wicce makko lawol woni lawol makko ono jeetuɓiwol ko kanko dey bayina wonde ko kanko fooli kadi e ɗiɗo wuuroji bannoyi ñande sappo e taw kadi ko ɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen ɗum noon o dañi kadi ko fodde jencudi kalade ndi kay o dañi kadi
capanɗe joyi e tati piccal capanɗe jeegom e jeegom e nder temedere wonande noon lundiyanke o tagore Issa Curuma dañi ko capantati e joyi piccal sappo e jeenayi e nder temedere ɗum noon ene wayno yimɓe tagore wonanɓe kadi Curuma Bakary kadi mbi wonde jiiɗo jincuɗi jaltinandi kañum enne ngalaki henne taw noon no gila adan o bayinino ko kanko dey woni hoore tawde ko ɓen ɓornoɓe kay yo ardo ko kanko joni no jencundi ɗum no wayno jencude kadi tottandi tawde oɗo pol biya kanko ala hen hande o ala hen janggo ɗum noon ene wayno dey eɓe jippima e laabi wonni ɗum noon dañɓe hen caɗele no fewi nde tawno wonde ɓe bayini ɓe golliti wono yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen taw kadi ko wonɓe tawde ene mbarmi kadi ɗeɗo kadi tawde pelɓodire ɗum noon hakkude Issa Curuma e laamu ngu Ghali Abouba ko ɗum de wonno ko tonguɗen e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandogu yo jaam jogomi jogomon Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men nder dogre Afrique takkusan juulama ha to dol ceerno Mamma Kane to liksebe gogol ha to dal ceerno Siyel ko on takkusan juulama ha to galle ceerno Djiby Dawoudou Sall to liksebe ha to duɗal to galle ceerno Amadou Toksela Diop ko taari ɗum kala kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Arabie Saoudite pudorɗena Arabie Saoudite noon ko kañum jaɓɓoto coupe du monde woni coupe du monde hitande ujunnaje ɗiɗi e capantati e nayyi woni 2034 ɓe jiiɗi noon koye keɓogal manggal ɓe goni saabu leydi Arabie Saoudite yiiɗi kay ko hollirde nder ndiɗo kuɓeeri ko meeɗa yiyede saabu altine hanki o paari match ko jaade wiyete noon ɓe ɓayini tigui image uji gadani kay ko fate oɗo stade mo hoɗum weeɓani yiide e nder Arabie Saoudite ona stade noon gonɗo kay e mahede golle mum wone gollede joni ɓe kolliri noon ona stade kay koye mum ɗamina match uji kewɗi coupe du monde o ko hen ɗamina fettede on stade noon ɓe mbiyata ɗum ko newom stade joma kanko stade o noon kono annama sabbundu ni tawi ko sabbundu sengidu e lekki ina welta e leydi saabu kay stade o ko dow waɗa omo welta e leydi kanko stade o noon hakkude makko e leydi ko 150 métre omo welta tawi kadi omo wawi jaɓɓade ha 46 place so tawi kay stade o gasi sa naati e nder stade o aɗa jimta e wuuro ngo kala ano didor noon golle ɗe noon ene wayno kay gasata ha laaɓa kay ko en 2032 ha joni ko leydi ha joni kabaruji men jolam jaɓeri kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Israël paadena Benyamin Netanyahu kañum woni hoore jagorɗe laamu Israël o rokki yamirore faade koninkoɓe makko faade sembeji leydi ndi kay nde ɓamtata bombardement ji mabɓe frappe uji mabɓe faade Hamas Palestine naɓe taw tewi toon to Gaza o holliri on tawi kadi omo ɓamdi ɗum e omo ɓamdi ɗum e Donald Trump hoore dowlaji dentuɗi Afrique Donald Trump hoorejo dowlaji dentuɗi Amérique o holliri noon kanko Benyamin Netanyahu wonde ko Hamas en ko kañumen mbaɗi violé cessez-le kuulal cessez-le-feu ngala noon ko cessez-le-feu ciftanode guila sappo lewru octobre koto leydi Japon paɗen Donald Trump hoorejo dowlaji dentuɗi Amérique ne tawi toon to Japon kañum woni deuxiéme étape makko nde tourné makko mo ɗamini wadde taw ko tourné balɗe 5 e nder Asie étape gadano o fuɗɗorde noon koto Malaisie talata hande o noon o jaɓɓama toon to wiyete Tokyo lamorgo leydi Japon o joɗima toon noon e debbo tawi ko gonɗo premier ministre woni hoore jagorɗo leydi Japon biteɗo Sannen Takaishi ɓe jewtidi toɓɓe kewɗe no fewi ko wayno commerce ko wayno défense kala gam yidde kay sembinde jokkodiral hakkude leydi ɗe ɗiɗi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte he ko musidɗo moon Seydou mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nete he ɓosojo ko Saydou Abouba so tawi ko ruɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodji ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on